Bandiraɓe on calminama goto kala inde mum e yettode mum dendagal yewiyankoɓe Nangue TV on beltanama no fewi. Oɗo kayit ko kayit dokkirɗo ƴiƴam hono kala e saaha eɗen kewi dokkirde ƴiƴam ɗum noon woni oɗo kayit docteur ɓe dokki en ɗum kolliri wonde ƴiƴam ɗam ene rewi lawol kadi groupe ƴiƴam ɗam ko O groupe o nde won kala neɗɗo en foti andude holko woni groupe ƴiƴam muɗum sa andi groupe ƴiƴam ma sa rokkiri ƴiƴam kala joguiɗo hono groupe mo joguiɗa o ko on ƴiƴam maɗam rokkete no groupe aji ne kewi enen ko o en ji no windi ɗo ni Amadou Lo en ji 1980 banggue naissance o groupe o groupe ko o en ji groupe ko o won ɗon groupe o waɗi négatif a ji no yaari no sifori sen bakdiri kayit o min ji kayit o no wondiri kadi banggue kayit o ko windi ɗo ko carte nationale de volontaire du sang ay bénévole ay woni ko yalitare en ji ni kayit o sifori ni kayit o wayi ji date joom rokkino ƴiƴam ɗam en ji foof machallah en ji no wayi en ji no sifori dokkir ƴiƴam ko hunde wonde fayida way kono sowde fittadu ni way kono way kon saabu walla dokkirɗa ƴiƴam ɗam wona aɗa yeeyi doktiraɓe ala ko saabu walla waɗa laabi ɗiɗi kadi dokkir ƴiƴam laabi ɗiɗi kadi mbaɗi ɗum min calmini bandiraɓe kala en jurimaɓe no fewi no fewi no fewi Allah jarama on jarama.